heɓeede yimɓe ɓe to tawi wonani tan ittata ɗum e goɗɗum point ɗi ne keewi nde ɓe ndaari ɓe ngadi ɗum ɗo ko avancement kono haade kiram ne woodi ɗum wawi ittede aduna ala ko ɓe mbawi haalde oɗo réforme kono noon heddi mboɗon nana eɓe mbiya réforme o wonko suuɗi caggal ko windani laaɓi ke ala ko suuɗto caggal aɗa windama publiama haalama e ɗemɗe fof hay arabe mi ƴeewi windanɗo amen ɗum e arabe e ɗemɗe ɗe fof kadi eɓe gandi wona bonnude l'islam leydi ndi bonnude fayda leydi ndi wawa rewde e Macky Sall ɗum wawa wonde so min komi gonɗinɗo ko Allah rek kam laamu ngu wona tubakoɓe wona woɗɓe wona goɗɗo ko Allah rek kam jiiɗono ɗum yaarini fof mi andi ko golle Allah ɗum noon min mi dañata ɗum ɗon mboɗo ara mboɗo sortoyo walla mboɗo sorno e woɗɓe nde mawɗo leydi Amérique ari leydi mumen ne waɗi ɗen gueɗe mbimomi ko tanko min mboɗo ardi leydi ndi Sénégal ɗum watta ɗo anda noon somi ardata tanko mboɗo hoore leydi ndi hay goto dillinta loi biyowo ne adda carɗi kesi ba tottoji droit e ko anda ko bone mo haaltaki o wawa wonde tuuma noon neɗɗo ne wawi ɗum wadde kono ko waɗi solo ko so yimɓe daari darti ganda ko haala tan jahowo neɗɗo noon sone ƴeewa ne foti ardinde hen kadi jikku kono yidde tan yomi dañ yomi bonnu yomi haal ko beelami eɗen jogui sukaɓe eɗen poti needeɓe e diine needeɓe e gonga ko ɗum woni ko muusi kam hen ko wona haala mabɓe par ce que haaluji mabɓe ala solo ala solo wiide kadi l'islam o so koɓe mbindi ko wonno waɗata e l'islam ɗum fof ko kecce saabu mboɗo wawi ɗum haalde ɗo galle Mamadou Seydou Nourou Aliou Dine mon fen andino wurde Sénégal fof te koɓe mbaɗi ko ɗum hande wone Sénégal ha joni ɗum rokki en jaam ɗum ɗon hay goɗɗo wiyanne itta ɗum hay goɗɗo wiyanne haaɓo l'islam au contraire minen komin darantoɓe diine o komin balloɓe diine o ɗum ne jarani amen fof donc haala kalte ka ko haala cahaneji tan e politique beele tan yo haqqillaji ɗe bonniti yimɓeɓe mbasa wotoyde kamɓe ɗum ɓe gummori hen so yimɓe gotoya nan ɗon wiya aha président de yimɓeɓe ɗacci ɗum hankkadi o natti dañde majorité donc gummen mbiyen yo wat démission hankkadi ɓe gulla eɓe luuka jamma e ñalawma démission e wito fatiga ɗum noon ko wasde andude tan wona ɗum ittata président wona ɗum addi ɗum wona ɗum ittata ɗum gulali e luukali wona ɗum ittata mawɗo leydi on neɗɗo famde haqqille ko fof ne foti andude ɗum kono noon so tawi neɗɗo kadi yaadani Allah ne wawi ko way noon yana e dow mum en tout cas hande min jogui yakar ko wiya ko leydi ndi nafata ko victoire leydi ndi ne so tawi Allah walli en ha wiyo no yakorani Allah waɗi ɗum wi woni eyi so Allah rokki en en wone ko Sénégal fof dañata hen wone enen en dañan no liggoriɗen tawa ma haalaka usto seeɗa saabu leydi ko ma liggue hande son jii ko waɗa ila morphil ko wona cahan 90 milliards beele tali hen ummo Podor Diatar ha yaltiri Anguy rewa Halwar so guure mon nde fof daara en partout te ɗum woni Sénégal fof non ko liggey wona haala on liggey noon sen jiiɗi o tiiɗa il faut que ko wayni so yonti kadi ko président yiiɗi ko walle hen saabu so wallaka hen yaware fuɗɗoto yaware moƴƴani e mawɗo leydi donc yo Allah ɓeydi sutura mboɗo andi duwawuji moon mbaɗama e so on duwaw Allah ko jaɓowo ɗum ɗum noon ko ɗum tan wonno koyɗe ɗe ina anno mi ara ceerno madani mi ara yeeso noon mi wayni noon juma seeɗa ɗum koma jaafoɗon
wadde kam gawe wona mi arani ɗo pour wadde campagne kono mi wawano campagne oɗo gasa mi taro won galleji l'islam e sénégal to mi yettaki ɗo ɗum ɗon neɗɗo wawana ɗum famde ko ɗum tahi ko ɗum faadi ko fof mbimi alay saago mi ara ɗo hande jinnimi ko jullude moon mi continue to layen to jami pikin nanggami toon ha ɗum ha tusbar ɓenni joni noon mbi mi ara mi wiya ceerno mi wiya bandiraɓe salminama mo juurom mi ñaago duwaw kadi eko faya ko saabu ko jaam leydi ndi yilete e sutoro leydi ndi so min keeɓi duwaw nde min continue saabu mboɗo andi guila tournement Fouta partout ɗo ndewɗa a tottiri konngol a duwima a wi yimɓeɓe yo nanngu hen no min jettuma no fewi tal min jettuma e hunde noon yettima ɗo ganduɗa ko leydi ndi sohli daranede hande oɗo saaha saabu leydi koma charte uji joguiɗe ɗum ɗi gonna charte uji tiɗɗi to wona garɗo tan dirtina walla adda hen caɗele duuɓi ɓennuɗi haade men yaade élection mo Allah rokki kam ardade leydi ndi oɗon gandi ko heewi kewino ɗo e charte o no firtirano yimɓeɓe jaɓano dañano konngol gotol e dow mawɗo leydi hande koko resda neɗɗo noon so resdamo jeeya ko desdeɗa jiiɗa e ko jeyɗa nde wonno laamu noon so neɗɗo wontani hen nde nunɗal walla hulde Allah sa renaki tan cikkata ko gueɗe ma mbatta ɗum jawdi ma ɗum noon so naati leydi tan bone waɗi bonni leyɗele kewɗe bonni leyɗele kewɗe e Afrique ɗum woni nde haare nde waɗi on taa hay Podor yimɓe cankima ɗon Dakar ɗo yimɓe cankima hen pourtant neɗɗo no wawi wonde candidat troisiéme mandat wala o ala droit mum ɗum noon so waɗi e leydi sen palaki ɗum sa renaki gongol ko kewata ko majjata ñaguinomi Allah subhanahu wa taala so resdi kam leydi ndi mboɗo yiɗi addude réforme e ɗen ɗon gueɗe beele ɗum wasa wadde hankkadi e Sénégal kala garowo anda wawa ɓurde duuɓi sappo e hoore leydi ndi sappo ɗino ko joyi gadani ɗi sa waɗi so fewi so yimɓe kolimama dokkama mandat ɗiɗo sa gayni hay so tawi an ɓuuri wawde liggade hankkadi an kam a settade leydi ndi ne jokka haaju ma ɗum sa yine waɗe ko añete ko neɗɗo watta gueɗe mum ko yimɓe fof ndendi jawdi leydi sutoro leydi walla jaaha ha mbiya aɗa wonodira leydi mi wi ñanden minen komin homme politique en kala mo jiiɗa hande président janggo ma wi o ko ancien président ministre o ko ancien ministre député o ko ancien omoni o wi ko ancien député sabu ko ɗum woni komin keeɓi ko wonata ancien tan koko bon ko Allah rokki on ancien marabout kam neɗɗo meeɗa ɗum nande walla ancien calife o ande noon neɗɗo leydi président yaha ha sikka kañum han kadi kañum jeeyi ɗum tawi min mbi yo fonde ganda ka pale o ko luwas tan pale o hay goto hoɗani toon a ari gandani a jeeyaka ɗon sabu ko gendarme ɓe guddata cuuɗi cokata galle ma kay ma jogoɗa caabi ma kam kono haydere naata bureau maɓe cukta disane bureau sa yalti ɓe cokka ɗum ɗon hollirta galle o ko galle luwas sa luwama ɗum leydi ndi luwanma wima duuɓi 5 caabi nani naat liggono leydi ndi pétrole yalti hankkadi Sénégal gaz ne yalti ɗum noon ko duwawuji ko Allah kadi hande yaltini ɗum noon nunɗal ne foti hen waɗede so wonki ɗum tan leyɗele kewɗe ne jogui pétrole kono ala ko nafita donc oɗo projet mo mbaɗmi won hen e point ji ɗi ko ɓeydude doole assemblée nationale wona tan gouvernement hankkadi waɗata ko wela ala hitande foof ma waɗe évaluation de politique publique par ce que jawdi ndi to natte ɗo ɗum ne